ko pelel jeeri dunia ko mere dunia ni baki dunia ko bari dunia ko la jeeri deke non nange boro dunia Ruwaira Gaspa Dane mai kira jovia lao kala domba mi wonde badai tampel jawone galle sukabe jam tan similla ma similla jam tan jam tan ma wiye e kaari de artino no adde rafi mo gandanɗa hoore ma raaɓi debbo muɗum raaɓi sukaɓe muɗum hoto sikku noon kadi hoto cikke kadi onon ɗandiyankoɓe rafi sida o wona wondude e debbo tan tagata gonda e sida aɗa daña ɗum e pembol aɗa daña ɗum e pikkir goɗɗo pikkire ngara pikkire ɗa gon taw pikkiranoɗo no wonde e rafi o ara pikkirma layset onon jahoɓe de peboytoɓe beddaji layset neɗɗo fembo goɗɗo ara pemboroɗa ayi tawi on no wondi hen ana wondi hen aɗa wawi dañde ko gandanɗa hoore ma kadi askida fof no rafi o no wawi yaade toon kono wona sikkude wona sikkitade ma to gonnoɗa to ka pijowo ala ay rafi o na arday partout kala ɗum miijiɗa na ardema sabu ko ɗum ɗo tan woni ko laaɓi ko woni kadi ko selli a haali gonga
minen pikkiro gandaɓe sabu caggal Allah ko kamɓe ɗiɗo ɓe jogimi ɗo e mawnam gorko dimanche o mbeɗa jogii jot so Allah jaɓi dimanche mom arɗo inchallah so Allah jaɓi penda nenam tinno tinno e nder suudu maɗa toppitoɗa joom galle maɗa ko ɗum woni faaro ma hande noon ɓe yinno jewten no fewi ko jambol e par rapport ko ɓenni ko e ko kewi hakkude men ko ko adi fuu mbe wima ya yarlum jafɗa kan sabu nde joddima hooram miccimi ganndum ko kala
merci yetuma hende d'accord nani halma weltim no feewi fawde jom ah bon sa yi musidɗo noon tan ko kiram kewɗam te aɗa andi kiram kewɗam e adde kayde kewɗi miya bele ko fama nyame kokoriko miya bele ko kokoriko miya bele ko nyambele tolimin ko debe sumalo sumalo fama nyame miya bele sika wofe Afrika yo miya bele farafina Afrika yo miya bele farafina Afrika yo